lumoɓe ɗuɗɓe nder tayre waylare Nigeria darni yarugo na'i tayre fombina ba duuɓi tati caaliɗi ɓe mbi motaji mawɗi ɓurɗi ujunere nder nyalawma jarata na'i ton amma joni hunde nden waylake. Aboubacar Yunusa Yakanaji no goto nder lumoɓe sodowo na'i gila tayre woyla yara fombina Nigeria. Duuɓi saliɗi nayi ɓuri heɓeyki yiwugo duuɓi saliɗi jonde jam e ɗon duroɓe nayi e ɗuuɗi waynaɓe e dura nayi bo jonde jam waɗi komoye nasti harka kan amma daga ko ɗum heɓi soyde jonde jam ɗustol durgo nayi heɓake ngam dalila woɓɓe paayi woɓɓe mbarama woɓɓe bo nayi ɗin tetama so ay dalilaji ɗi waɗi durgol nayi ɗustake. Biɗitol holli dow nder duuɓi ɗiɗi caaliɗi motaji mawɗi ɓurɗi 1,500 dondoto nayi gila tayre woyla futnage Nigeria yago tayre fombina ɗuɗal lumo nayi ɗin ɗustake sanne joni. Modibbo Salihu woni kalfinaɗo luuɓe nayi nder diwal Adamawa. Ha sati ni motaji ɗo ummo akalla mi tamma waɗan 200 nayi ni ko 1000 banni ko ɓura 1000 ha sati kam ɗo ka ɗo ummo ha Adamawa yanki Mubi, Fufore, Song, Yola man Gurore kadi be Ganye be Lafiya Lamurde nayi akalla ni waɗan 1000 yahugo 1200 ɗo kam ko da 500 banni ha sati fu to a hawri ko ɓe duuɓi sali ɗo nayi man ustake ko waɗi bo hala saɗirma duniyaru sosai na bana duuɓi caaliɗi ɗo. Soyde rento e ɓeydugo jomorli e jiiɓago ɗate mota yago ngalluje mawɗe nder tayre fombina no nder gannuɗi mawɗi ɗi lumoɓe ɓen giidata bano arɗo Moustapha Moussa sodowo nayi gila woyla yara fombina laɓɓini. Lumo Mubi kuje ɗiɗi waɗi affectin mago hala canji be hala revenue state government nagge pat a yoɓan 3000 ta lowan ha mota manga dillan sawu a yoɓan 3000 per cow palken man hooli ko ɓe tippini warti 3000 so kanjum ɗo waɗi affectin yimɓe Mubi ɓe ɓerni se warti ɓe ɗo yara nayi Kamaru. Lumo Mubi man jotta sofa lumo man kusan wati kai ko a nasti homo na dillan south ɓilla ɗon ɗo waɗa affectin business man sosai. Hawti e caɗele lesugo ceede naira lumoɓe hewɓe eggi gila luuɓe nder leydi Nigeria ɓe kotani leyɗe kedduje to ɓe keɓata ceede sefa ɓurɗe saman dow naira. Professeur Jibril Ahiru Amin no lolluɗo harka dabbaji janginowo e ɗuɗal jaaɓi hattirde Maiduguri. Baabi tunda ɓe ɗo heɓa riba ha yarugo na'i maɓɓe ha lesɗe yaasi bana Cameroon ɓe wawan ɓe yara na'i maɓɓe ha totton nane ma ɗo nder dalilaji ko waɗi gwamnati usti daraja ceede Nigeria ngam ɓe wawan a ho'a a sorra ha leddi yaasi a heɓa riba ɗuɗɗum ɓe wawan ɓe waɗa lumo manga yimɓe daga fombina Nigeria mai kamɓe bo so ɓe wara ɓe fotta ha totton ɓe soda na'i majum ko moye usti asar. Non ma Professeur Jeedi Amin famtini no lumoɓe mbawi tefa wallinde gomnati ngam tigga duɗal hirsugo nayi ɗin nden ɓe taskito kusel ngam yarugo taƴe goɗɗe nder leydi Nigeria hunde ko wallata ngam heɓango ɗuɗɓe golle. Nase Yusuf Usman, Abuja, RFI.